Toddraɓe tilimɓe tedduɓe barkanten, kadi min ɗo conseil on bo seɗɗa ha deidei nyamɓe koye nyamata ko zana en e nyawuji fere-fere deraɓe. Aranol man deraɓe, to goɗɗo ɗo mari problème estoma ɗo, ɗume kozata nyawu estoma, kadi ko kozata estoma ɗo ɗuɗɗum masin deraɓe, enen on tefata ɗum deraɓe. Yimɓe nane ɗo a tawa wala ɓillaji banniɗo masin, amma jotta enen ɗo mari ɓillaji nyawuji fere-fere deraɓe. Amma miɗo conseille non aranol man dow nyawu estoma deraɓe. Nyawu estoma ɗo noy ɗo waɗa deraɓe? Kadi estoma ɓernde huɓɓan, ɓernde nawan, suire nawan, jokkude bo nawan deraɓe. E ɗume kozata nyawu man bo? Ko kozata nyawu estoma ɗo, a tawa goɗɗo fere o wara o nyama jemma deidegal 22h ko 23h, o nyama o wala deraɓe. Kadi noy noy a nyamata probléme, a marata probléme estoma? To ɗo ɓurna pat ɗo on ɗo hokka yimɓe fitinaji ha nyawu estoma deraɓe. To ɓurna meɗen bo fuu ɗo nyama jemma wala. E bo en ɗo jillidira nyamduji bo fere fere goɗɗo controlata ko nyamata, to ɗo fuu a maran probléme estoma deraɓe. Kadi marɓe probléme ji fitinaji nyawu estoma banni fuu, matotire be amin ha lambaji min hokkata on afisata ha yeso écran ɗo. On heɓan leɗɗeji mai be bawɗe Allah. Traitement mai miɗo hokka goɗɗo to faɓɓi ma 1 mois, to faɓɓai bo 2 semaines o sendiri be probléme estoma be bawɗe Allah. Nonnon fayin deraɓe, goɗɗo ɗuɗɓe ɗo mari probléme hemorroid bana mi sittini on mi holli on lekki man ɗo. Kadi hemorroid bo mi tindini on no waɗata deraɓe. Ɓawo nawan haaje satan, goɗɗo waɗata haaje, goɗɗo fere a tawa ñalɗe ɗiɗi tati watta haaje, goɗɗo fere bo tampinama gorgako. Ɗume on kozata nyawu hemorroid? Ko kozata nyawu hemorroid ɗo deraɓe? Ha nyamɗeji me non. Kadi ɗum gilɗi on ɗuɗata ha reedu se a wartina goɗɗo hemorroid deraɓe. Gilɗi mude, kadi ɓeɗo ƴona ɗum amibe deraɓe be français. Noy on bo kanjum bo nyamugo kujeji sukkar jor deraɓe. A tawa goɗɗo ɗo jillidira nyamduji masin, a tawa jus, yaourt, chocolat, mayonnaise, bonbon, biscuit, goɗɗo nyamata nyamdu chatuɗum. A tawa ɓurna deraɓe ɗo on nyamduji maɓɓe. Ɓe watta bo sport, ɓe yarata bo leɗɗeji kaɗɗum deidei mbara microbe ji ma deraɓe. To kadi ɗo to ni a tokki nyamugo nyamduji banni, surtout ma a nyama a wala jemma irin ko nannini bana e limtinoji estomago, ɗo fuu a maran probléme estoma, ko bo a maran probléme gilɗi hemorroid deraɓe. To kadi marɓe probléme hemorroid fuu matotire be amin, min ɗo mari lekkiji man, on sendira be lekki be nyawu man be bawɗe Allah.